Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam no maaki, si goɗɗo no taƴude yeeso ma ko a juuloowo, duñu mo. Qatilhu, haɓudu e makko. Fa innahu shaytanun, o ko sheytaane. Ndaa ɗo sifii mo wonde ko o sheytaane. Nokku goo o wi'i, "Law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma alayhi lakana wuqufuhu 40 khayran lahu." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O maaki, taƴitayɗo juuloowo, hara himo anndunoo ko jokki mo, himo anndunoo ko fawii mo e bakkaatu. O daragol ɗon 40 ɓurno mo moƴƴande. 40, o wi'i tun 40. No gasa 40, leereeji 40, ma minitaaji 40, ma duuɓi 40. Ko ɓuri fande ko minitaaji 40. Ɗon tigi no tongi, ɗon tigi haray, on tigi neeɓi ɗon. Ɗum sindana mo ɗum. Ɗo wattanen yila moƴƴi taƴitugol juulooɓe ɓen, hara en taƴitaali juulooɓe few. Ɗum noon nokkeeli goo ɗum kontaaka fayda e huunde. Wi'en juulooɓe ɓen, si tawi ko a woni sincugol naafe, hara ko naafay woni, yahu fuɗɗoɗaa naafugol maa ngol ka tanƴinɗaa goɗɗo taƴitaama ɗo hannde kadi, ma waɗa goɗɗum yeeso ma, ma darɗaa ɓaawo piliyewal. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe ɓen, si tawii no ɓe juulude, si salminaama, ɓe adunde ka ɓaawo piliyeeje, fii yo ɓe naafu ɗon hara, yarhamukallah, hara goɗɗo taƴitaali yeeso maɓɓe. Jooni non, kono no ara, tawa ko a obligé, si tawi a tawtu julde nden, a ar tawɗa saffo ngol no ka takko dambugal. Kaka saffo ngol haa ɗon ko ɗon tokkotoɗaa. Jooni a tawa ɓe juuli wona darɗe tati, a tawa ɓe ka nayaɓere. Si ɓe salmini, an ɗo ya juuluɗe ɗa no neeɓi. Ko ɗon woɓɓe woni hakkitande mo ngala. Ɓe ara tun ɓe wubba, no mi ala ɗum a naata. Ɗo on ko be haray ɓe muññane haa tuma ɓe timmini julde maɓɓe nden, ɗum ɗon haray ko ella. Kono si ko an woni e sincugol, naafugol, wota daro ka yimɓe ɓen rewata ɗon, ɓe taƴita. Ɗon haray a weeɓitanii ɓe bakkaatu, a heɓay bakkaatu. Kala mo walluɗaa haa heɓi bakkaatu, an kadi a heɓay toon geɓal. A darike ka yimɓe fof, yimɓe no hawji, woɓɓe goo no jogii haajuuji ɗumanotooɗi. A ari ka rewete ɗon, alaa ka rewe nokku si wonaa ɗon, a habbiri ɗon naafugol. Ɗo ko an bonni. Si ɓe taƴitii koy, ɓe heɓay bakkaatu, kono an kadi a heɓay bakkaatu, ɓay ka woni sabu haa ɓe waɗi ɗum. Naam, amma lanndal ɗimmal ngal yeynitirgol ka juulirde. Yeynitirgol ko imma ko majjiraaɗo on no yeynitirde fii yo hettu, maa ko hoccuɗo on woni e yeynitirde fii yo yiitu joom mum. Ɗiɗo ɗi non ko yeynitirgol ɗi wiyetee. Ɗiɗo ɗi non, ɗi dagaaki waɗugol ɗi ka juulirde. Hiyen jogii on problème moolanaaɗo Allah. Moolanaaɗo Allah. Ko waɗi jooni piiji goo majja hara ka juulirde, wano ka salligetee ɗon, goɗɗo yegita ɗon téléphone mum, ma yegita ɗon montor muɗum, ka takko juulirde ga. Ɗo, si yeynitaaka ga, no waawi o yahoya, o ronka annde ko honto mi acci o téléphone an, ko honto mi hayki. O wona e ɗaɓɓitoygol ka taw no gasara na toon. O ronka anndude. E enen affaire social ji ɗin ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ka juulirde, ko ga marɗe ka fotte. En mara nokkuwi ka fottetee fayda, si wonaa ka juulirde. Ɗo, kono nas Nelaaɗo ko maaki kon. O maaki, si on nanii goɗɗo no yeynitira ko majji ka juulirde, innee mo wota Allah jonnite. La raddaha Allahu alayka. Ta Allah artirane ɗum ɗo. Ɓay on tumaati hari ko yimɓe ɓen jawle ɗen ko ɓurno ɗuuɗude ko daabeeji. Ko daabeeji ɗin e yentirno in, a, jooni min, wane saaje nge jaaƴaaki. No woodi yamɓe lange, gawŋal no majji, sunniraa kon ɗum ɗo. Ko ɗum heewanoo lan e yeyntirede ka juulirde. Laaɗo maaki, so nani goɗɗo no yeyntira ko majji ka juulirde, wiyee ta Allah jonnutu. Ko honɗum woni hikma ɗum ɗo? On anndi juulirde no jogii hormaako, no jogii teddungal mum. no jogii ko hertori, ko suudu Allah. Ko ɗo Allah waɗante dewe ɓurɗe mawnde ɗen, juulugol. Si feƴƴi naatugol Lislaam, alaa ko waɗanta Allah, ko welata Allah hewti sa juuli. Ka ɗum ɗon wattee ɗon, ɗo no mawni, no teddi. Si tawi woni jooni goɗɗo, "He, salamu aleykum, awa haray min ɗo, huunde kadi no majjiri mi." Goɗɗo, "E, min men ɗo, min kadi mi yiya, hombo yani mi?" Goɗɗo, "O, wona pagay, wa sa'i ko avaria wona, ka marché." Haray, juuɗe ɗen haray, pagay rem, ko ɗum o haɗi kadi yeeyugol gal. "He, a waɗu ɗo, a ko sabakari. He, mi miɗo ti, min kadi lamari ɗum ɗo." Wonti marché mi. Julde yo nde heɓu mirin, heɓa teddungal. On tigi so yahi yaasi, ella o alaa. So ari tun kadi o tawi almaami ɓen, ma sallijo jogiri tun ene pihun no majjani mi ɗo, haray riyal ɗo. Ɗum no na ella. Kono hawtagol daro. Ene, goɗɗo no wattira men paɗe, goɗɗo ƴettuno paɗe en hanki, goɗɗo waɗi hunde kaari hanki. Ɗum ɗon dey no haɗa. Ɗum ɗon no haɗa, no waɗeede ɗum. Ɓeɗe julde kala ka yaaɗa, ɗum ɓe heewa, na yimɓe ɓen, majjira ɓen heewi yeynitirde. Kono ko hocca kon, ima toon, e saabiije, saabi on mo majji. Ma goɗɗo hakki téléphone mum ga, ma goɗɗo waɗi ɗum ɗum. Haray be wattani ɗaɓɓe méthode goɗɗo goo mo waɗen, haray en mbuɓɓodiraani e maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Torki Allah yo Allah waɗu en ɗoftotooɓe Nelaaɗo ko o maaki kon fof. Allah dandu en jarribagol haa Nelaaɗo maaka goɗɗum on tigi na o mi wakkilaaki. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.